نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Eɗen anndi ko deftere wiyeteende nden Fiqhu Sunna nde Seydi Sabiq wallifi, ko nden wonɗon ɗen e janngude. Ko ka fii laaɓal, ko ɗum wonnoɗen e muɗum. E telen ka lootagol lonngal. E waɗɗinooji lonngal ɗin en jantike ɗi. E nooneeji goo looteteeɗi kadi wa'itayɗi wano lonngal lootortee non, wano lootanagol juma, lootanagol iidiije ɗen ɗiɗi, lootanagol harminangol hajju maa ɗum umra, lootagol fii naatugol Makka, lootagol fii darawegol Arafa. Ɗum ɗoo fow, ko no lonngal lootortee non, ɗum ɗon kadi lootorantee ko senndi woo, ko annuyee on. Arɗen fii lonngal ngal ko honno lootortee, wi'uɗen lootagol lonngal no jogii tugaale ɗiɗi. Si tugalal goo tawaaka, haray lonngal ngal heɓaaki. Ɗum woni annuyee on e huuɓintingol ɓanndu ndun fuu ndiyan, hara kadi ko laaɓuɗan. Ko ɗoo sonnaaɓe goo no falja, ɓe buukla hoore maɓɓe nden, ɓe moƴƴina ɗum haa moƴƴa, awa lonngal heɓa ɓe, ɓe wi'a jooni ko yo ɓe masku tun ka hoore buuklaaj, ka hoore, ko hoore nden moƴƴinaa kon. Si ɓe waɗii ndiyan e muuɗum, sukuru ɗum ɓoray. No woodi lanndo, buy lanndotooɓe lanndo, ɓe ina kamɓe ko non ɓe lootorta fii wota sukuru ɗum ɓoru. Ɗon haray on tigi ɗayni hoore muuɗum. Ko bee sukundu ndu ɓuuɓa ndu loppoo pat, ƴi'al ngal, ƴi'al hoore ngal ɓuuɓa loppoo pat, juri ɗin fuu ɗi loppoo ɗi ƴaara, bi maana ɓanndu ndun fuu ɓorde ka tummbere hoore haa ka nder teppere, alaa ka luttata hara ɓuuɓaali. Sinaa hara ko neɗɗo barmuɗo, kooli ka barmi ɗon, ɗon haray no sella ka o loota ko selli kon, o maskoya ka koolaa ɗon. En aroyay fii muuɗum yeeso, almashu alal jaba'ir. Amma no lonngal ngal lootortee non par détail, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, si woni no ari e lootagol lonngal, o sootno tawo, o sooɗo sookeeje makko ɗen laabi tati. O ñeɗira junngo makko ñaamo ngon ndiyan, o waɗa ka junngo makko nano, o loota farji makko on, bi maana ka soɓe on yaltirta ɗon. So o looti ɗum ɗon haa laaɓi, o salligoo wano julde salligorantee non. So o gaynii on salligii ɗon, on tumaati non o ñeɗa, si ko sookeeje makko ɗen o ñeɗiri, maa si ko pele tun o ñeɗiri, maa si ko pootiru o ñeɗiri, on tumaati o hibba ka sala makko, o hibba ka senngo ñaamo, o yigga, o hibba ka senngo nano, o yigga, o hibba ka tummbere hoore, o yigga. No ari, o hibba tun ka tummbere hoore, o yigga laabi tati. Haa hoore nden, haa ka daande ɗum ɗon fuu loppoo pat. Wondude e wattangol yila ka luggiti ton, ka tawata ndiyan welaa hewtinde, ka loñi gite, ka kine, ka noppi, ka falo noppi gaa, ka daande gaa, ka waɗi kerƴi kerƴi ton, ka waɗi ñuɗi ñuɗi. Si tawii on tigi no barmu no ulfiti naati nder ton, selliri non, ɗum fof ndiyan ɗan o naada ɗan nder ton. On tumaati non o ñeɗa o hibba ka balawal makko ñaamal, o yigga ɗon haa o hewtoya ka koyɗe ley, ka kolli, tentinii ka hakkunde kolli e ka nder teppere, Ka hawru ñobbitotoo ton, ka buse, ka tawata ɗo ndiyan ɗan wela hewtinde. Fof o jokkintinna junngo, o ndaara, o taskoo moƴƴi, si tawii ɗum fof ɓuuɓii. Ɗon o waɗa ɗum laabi tati, ka senngo nano kadi laabi tati. Si on tigi waɗii ɗum ɗo, haray o lootike lonngal ngal, e hoore on tigi wuyɓoto, o sorkinoo, o ñittitoo, ko waɗi nder hunnduko kon ɗoo, e nder kinal ngal ɗoo, ɗum ɗoo ko konti yaasi, ko ɓee ɗum ɗoo lootee, ko ɗum ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wondude e yeddondiral njanal moolanal ngal, taw si ɗum no waɗɗi lootugol, ka waɗɗaaki lootugol, ka mahagol yaltindi ɗum ko e nder jeyaa, haray waɗɗaaki lootugol, kaa ko yaasi jeyaa, haray no waɗɗi lootugol. Ɗum ɗoo, en janngiino ɗum ɗoo, en janngii kadi wonde sonnaajo on, no gorko on lootorta lonngal non, ko non sonnaajo on kañum kadi lootorta lonngal. Yiggugol ɓanndu ndun, woni ko gorko woo, woni ko debbo woo, taw si ko farilla, kana farilla. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe inni ko farilla, bee on tigi yigga. Luttuɓe ɓen inni o hibbugol ndiyan ɗan tun no yona. Mafraqu turuqi on, ka laawi ɗin, ka ɗatte cele, honto woni? Si tawii a anndii si a hibbii ndiyan ɗan tun e maa, ɓanndu ndun ndu fow ndu ɓuuɓay, ndu jaɓay ndiyan ɗan. Si a hibbii, a wancinii ndiyan ɗan e hoore maa, no yona. Si tawii a anndi no woodi ton nokkeeli goo, si a yiggaali, ndiyan ɗan rewa e hoore mun tun feƴƴa, wano nebban no e muuɗum maa, sukunu no e muuɗum maa. En tout cas, ɓe innata ko yambul maa'u anhu. Ndiyan ɗan diway ɗon, ɗan maa ɗan reway ɗon tun, ɗan talloo, ɗan feƴƴa, kono ɗan nanngataa guri ngin. Ɗoo haray no waɗɗii yaa yiggu haa ndiyan ɗan nannga guri ngin, ngi loppoo pat. Ko ɗon woni, ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Ɓe inni, "Ma la yatimmul waajibu illa bihi, fa huwa waajibun." Ko tawata ko waɗɗii kon heɓataa ko sinaa ɗun ɗon waɗa, haray ɗun ɗon kadi woni ko waɗɗii. Ɗoo, en gaynuno fii sonnaajo on kañum kadi ko honno o laɓɓinorta, ko bee o hibba ndiyan ɗan e hoore makko, sukundu ndun ndu fow mayru ndu ɓuuɓa, ndu loppoo pat. Si tawii ko ƴiiƴan fiilayru o laaɓi, maa ƴiiƴan jibingol no moƴƴi e makko, ka o sanca hoore makko nden fes taw si himo moorinoo, non o fuɗɗoo lootaade. Ammaa si ko lonngal yiidugol e moodi muuɗum, ɗun ɗon o hibbay tun ndiyan ɗan e hoore, morɗi ɗin wiyataake bee o sanca, ɓay si tawii wi'aama ka o yiidi e moodi makko o bee o sanca, ɗun haray sinda so mooraaki. Hannde fuɗɗoren ɗoo masail tata'allaqu bil ghusli. No ɗoo mas'alaaji hiɗi yowondiri e lootagol lonngal ngal. Goo on, yajibu ghuslun wahidun aw yujzi'u kan. Yujzi'u ghuslun wahidun an haydin wa janabatin aw an jum'atin wa iidin aw an janabatin wa jum'atin wa idha nawa al-kulla. Liqawli Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa innama likulli imri'in ma nawa. Lootagol nde wootere no yona sonnaajo mo ƴiiƴan fiilayru mun taƴi, tawi himo wondunoo e janaaba. Honno ɗun wonirta? No wonira piiji ɗiɗi. Aranun ɗun, o yiida e moodi makko e ndaɗɗudi, ɓe gayna wona seeɗa tun, ƴiiƴan fiilayru yana e makko ɗon kisan. Jooni ko yo habbo ɗon, haa tuma o laaɓoyi woo o looto, so habbike ɗon haa tuma o laaɓoyi, so o lootoyke ɗon nde wootere, o anniyike ko ɗun ɗon ko fii ƴiiƴan fiilayru ndun e janaaba ko o yiidunoo e moodi makko kon, ko kañun ɗon o lootodani nde wootere, Yoni. Ko ɓuri moƴƴude, ko yo lootano fii janaaba on feere. Fii no heɓira no waɗira dewe goɗɗe goɗɗe tawata o gastaɗe wadde si o lootaaki janaaba on. Fii foygintinnugol tayre nden. Ɗum ɗon no yona. On noone ɗon no heɓida mo ƴiiƴam fiilayru e janaaba. Ɗin mun ɗum, himo wondi e ƴiiƴam fiilayru. O ɗaano o hoyɗa mo yiida e gorko. Ndiyan yalta e makko. O heɓi janaaba. Himo wondi e ƴiiƴam fiilayru. Ɗon kadi simo faala mo waawi nennugol haa tuma ƴiiƴam fiilayru ɗan lannoyi taƴi wo. O looto nde wootere o anniyo kanji ɗiɗi non no yona. Ko non kadi lootagol nde wootere no yona, si tawi ñande iidi e ñande e juma hawrondiri ñalaande wootere. On tigi lootoyike bimbi fewndo ka iidi yaheteeɗon, o annike ɗum ɗo ko fii iidi on wo, ko fii juma on wo. Ɗum ɗon kadi nden lootande wootere ɗon yonay. Wi'ataake be o lootano iidi on feere, so juuloyi iidi o arti, hewtoyi kadi ka o yahanta ka juma, ko be kadi o lootanoyo juma on. Lootande wootere no gayna. Aw an janabatin wa jum'atin. Ma hara o heɓu janaba ñande juma. Himo wondi e janaba, ko be o lootano ɗum ɗon, himo faala lootanaade juma. Ɗo kadi si o lootike nde wootere, o annike ko kanji ɗiɗi non, ɗum ɗon kadi no gayna. Maalikiyankoɓe no jogii ɗo konnguɗi ɗi welaa nanude. Goɗɗi goo no weli nanude. Ɓe inni, si on tigi e riwaya goɗɗo go mo Abdul Malik ibn Majishun filli, ɓe wii si tawi o anniyanike janaba on, o yejjiti fi juma on. Ɗum ɗon gaynay, ko waɗi janaba on kañum no waɗɗi. So annike ko waɗɗi kon, juma on ko lootanagol ɗum ko sunna, sunna on no waawi naatorde e nder farilla on. Amma so anniyanike juma on, o yejjitino mo wonde janaba, o lootanike juma on tun, o gayna tun o annita, e nede mde wonduno e janaba. Ɓe wiyaray ko be o fillito, o lootani janaba, ko lootani juma on kon tun gaynata, ko waɗi juma on ko sunna, sunna o ronirta ko farilla. Ɗo fo no waawi haqqille no jaɓi. Ɓe wi so annike ɗi kanji ɗi ɗino, ko juma on e janaba on o woni e lootodaade. O lootike nde wootere, ɓe wi intafaya. Ko noon o addiri ka Muktasar Khalil. Wo kanji ɗiɗi noon ɗi fof ɗi boni. O heɓaali na lootagol juma ngol o heɓi, wona janaba on o heɓi. Ɓe wi ɓe konno ɗum wonirta. Ɓe wi o ƴetti sunna e farilla o jillindiri. Sunna e farilla jillondirta. Be anniyanoɗa farilla feere, be anniyanoɗa sunna feere. Sa ukkindiriɗi, haa e huunde e heɓaali e mum. Ko ɗum ɓe addi taalil on. Kono ko selli kon, ko wonde so annike ɗi kanji ɗi ɗi noon, haray, inchallahu, ɗi fop majji, haray ɗi yaari ɗon, ɗi heɓike, timmi. Ko hadisi mo addi ga on, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Si tawi no jooni woni ko ñande juma, feppondiri e iidi, tawi kadi himo wondi e janaba tati, haanaɗi lootaneede, kum be feere ne. So annike ɗon kadi, ɗi fof majji, o annike ko ɗi fof woni e lootanaade, o lootike nde wootere, ɗon noon kadi fof no gayna. Longal gootal gaynaneeɗi kanji ɗi fof majji. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon e konngudi kala mo ko ɓen ka anngal juutingol haala. Amma si tawi ko anniyani kon ko juma on, O yejjiti janaaba on few, haqqille makko araali e janaaba. Ko ɓuri haanude kon, ko yo lootoyo fii janaaba on, ko waɗi janaaba on ko huunde waɗɗiinde. Sunna on tun gaynata, ɗum ɓuri sellude e ko karamokooɓe wi kon. Ɓay o anniyaaki, so mo anniyanaaki huunde, hay si nde waɗorii mo, kono o anniyanooki waɗugol nde, kono nde waɗora mo tun, ƴettetaake. Ko bee hara himo anniyii waɗugol huunde nden, o waɗa nde. Si o doolaama kadi waɗugol huunde nden, o waɗiri nde ɓay feere alaa, ɗum ɗon kadi yonata. Ko ɗum senndini anniyagol e anngal anniyagol. Ɗo woni go'o mas'alaaji yowitiiɗi fii lootagol lonngal. Ɗiɗi on, إذا اغتسل من الجنابة ولم يكن قد توضأ يقوم الغسل عن الوضوء. قالت عائشة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوضأ بعد الغسل. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه قال لرجل، قال له: إني أتوضأ بعد الغسل. فقال له: لقد تغمضت. وقال أبو بكر بن العربي: لم يختلف العلماء أن الوضوء داخل تحت الغسل، وأن نية طهارة الجنابة تأتي على طهارة الحدث وتقضي عليها، لأن موانع الجنابة أكثر من موانع الحدث، فدخل الأقل في نية الأكثر، وأجزأت نية الأكبر عنه. O wi: إذا اغتسل من الجنابة, si on tigi lootanike janaaba on, ولم يكن قد توضأ, kono hari o salligaaki, o lootino tun farji makko on, o salligaaki no Nelaaɗo salligoranayno julde non, salligaaki. O gayno lootugol farji makko on tun, o anniyii fii lootagol e janaaba on, o jiiɗi ndiyan ɗan, o hibbi ka hoore makko laabi tati, o hibbi ka balaaje makko ɗo, balawal makko ñaamal, o looti ɗon haa ka koyɗe laabi tati, ka nano kadi wano non laabi tati. Ɗum ɗo, يقوم الغسل عن الوضوء, wo lonngal ngal daroto, lonto, daroto darorde salligi nden, haray salligi on naatorii nder ton. Bi maanaa himo waawi gaynugol lootagol ɗon tun, si darnaama o yaha o juuloya, fii kala o salligaaki. قالت عائشة, neene men Aisha o maaki, رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوضأ بعد الغسل. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, o woniino, o salligataako ɓaawo gayni lootagol lonngal. Kono oɗo hadis na dalil kanko tun. Ko waɗi Nelaaɗo ado o lootagol lonngal ngal o salligotono. So ari o sooɗiki haa o gayni, o ñeɗiri junngo makko ñaamo ngon ndiyan ɗan, o wayli ka junngo nano, o looti farji makko on haa o gayni, o salligotono, o salligoranta julde nden non. Non so fuɗɗo lootaade lonngal. Si o gerdi non, ko honno kadi o salliganoyto ɓaawo o gayni lootagol lonngal? Ɗo kadi no yeddondira haa, si on tigi anniyodi salligi on e lootagol lonngal ngal, ɓaawo gayni lootugol farji makko on, ka soɓe o yaltita ɗon haa o gayni few, o fuɗɗike non, o ñeɗi jooni fii hibbugol ndiyan ɗan ka hoore, o anniyo awa ɗo ko fii lootagol lonngal e salligi fof o woni e waɗude. So o gerdii non, ɗon haray yoni, kanji ɗin no ɗi naatori nder ton. Amma si tawi woni o anniyaaki fii salligi few, o yejjitiino fii salligagol. Kanko ko anni ko lootagol lonngal tun. O lootike lonngal ngal, o memaali farji makko on ɓaawo gaynugol lootagol lonngal ngal. Taw si ɗum ɗon gaynay, ko ɗo yeddondiral ngal ari hakkunde karamokooɓe ɓen. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wi'i ko o wi'i ɗo kon wonde yonay, gaynay. Ko waɗi, lonngal ko salligi wa ziyaada. Ko salligi e ko ɓeydi e hoore salligi. Ko ɗum ɓe wi'i Ibnu Umar, annahu qaala li rajulin, o Ibnu Umar wi'ani gorko, Qala lahu, on ɗon gorko wi'ani mo, ɓaawo gorko on landike mo, o wi'i, "Inni atawadda'u ba'da al-ghusli." O wi'i, "Ibnu Umar, min, si mi gayni lootagol longal, mi salligoto." Ibnu Umar wi'i mo, fa qala lahu, Ibnu Umar wi'i mo, "Faqad taghammadta ghamq." Yani a woni puyɗo, a woni a komini. A waɗi ko a lugginike e diina kan, a ɓeydi, a tampintinnike. Ko waɗi lootagol ngol gayni fi salligagol. Ɓay salligagol ko yoga e tere, lootagol ngol ko tere ɗen fof. Wa qala Abu Bakr ibn Arabi, o ɗo wiyeteɗo Abu Bakr ibn Arabi, ko hombo andi deftere nde o moƴƴini? Ahkamul Qur'an li Ibn al-Arabi, Al-Qabd ala al-Muwatta li Ibn al-Arabi. O koye Malikiyankoɓe kummaluɓe ɓen o jeeya. Malikiyankoɓe moolanaɓe, sellintinnotoɓe mazhabu on ɓen, o Ibn al-Arabi o jeeya. Karamokojo mawɗo goy ni. O wi'i, "Lam yakhtalifi al-ulama'u," karamoko ɓen luutondirali, "anna al-wudu'a," wonde salligi, "dakhilun," no naati, "tahta al-ghusli," e ley longal. "Wa anna niyyata taharati al-janabati," wonde annuye laɓɓinanagol janaba, "ta'ti," ɗum ɗon no ara, suuma, "ala taharati al-hadathi," e laaɓal tayre. "Wa taqdi alayha," gayna fi tayre nden fes. "Qada alayha," ko gaynugol hunde nden, itta fi mayre o lanna nde fes. O kalimatu qada, himo fira piiji buy, kono ko harfere jar arnde yeeso ɗon nden andata ko honɗum woni ko faanda. "Qada ilayhi." "Wa qadayna ilayhi anna amra haulai." Qada ilayhi ɗon ko andingol mo, mi humpiti mo. Qada lahu, ɗo ko ñaawangol mo. Si ñaawowo o ñaawani goɗɗo jonnitimo goonga, inni ko an jogii goonga. Haray ɓe inna qada lahu. Qada bihi. Ɗo ko ñaawirgol huunde nden. Jooni a ñaawi hakkunde ɓe, ko honɗum ñaawirɗa? Inna ko Alqur'ana on, maa ko sunna Nelaaɗo on, maa ko loi créé on. Ɗum woni qada bihi. Qada alayhi. Ɗon no fira piiji ɗiɗi. Si a ñaawani, a ñaawi hakkunde yimɓe, mo jonnutuɗa ella on, wiiɗa an a mara goonga, wiya qada alayhi. O ñaawu e hoore makko. Wona kanko o ñaawani, o ñaawu e hoore makko, bi maana o jonnutumo ella on. Qada alayhi, wargol on tigi lanna mo fes, o fa qada alayhi, o wari mo fes. Idan ko faandi ɗo ko warugol gaynugol few, bi maana lootagol janaba on, gaynay fii tayre tosokere woodu noon nden, naɓorede ɗum yoola fes gayna munca fii muɗum. Li anna mawani al janabati, wo sabu haɗooji janaba ɗi, maana janaba ko haɗata goɗɗo waɗa kon e dewe, aksar ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, min mawani al hadasi, e di tayre tosokere, ko haɗata on tigi waɗugol kon. Si tawi noon ko ɓuri ɗuuɗude haɗugo, ko haɗata kon, si ɗum ɗon iwi, haray tosokun ɗum kan itti e sikke. Fa dakhala al aqallu, wo ko ɓuri fanɗe kon naati, fi niyyati al akthari, e nder annuye ko ɓuri ɗuuɗude kon, wa ajza'at, yoni, niyyatul akbari, niyya ko ɓuri mawnde kon annu, gaay niyya ko ɓuri fanɗude kon. Ka gawaidul fiqhiyya ɓe innay, ɓe innay, "Idha tadakhalat ibadatani min jinsin wahidin wa lam yakhtalif maqsuduhuma, dakhalat ihdahuma fil ukhra." Aw idha tawaradat ibadatani min jinsin wahidin wa lam yakhtalif maqsuduhuma, dakhalat ihdahuma fil ukhra. Si dewe ɗiɗi tawa ko ɗe noone gooto, ɗe ardii waɗidegol nde wootere. O wi'i haray dewal ɓurngal fanɗude ngal soray e nder dewal ɓurngal njanɗude ngal. E misal, a naati hiɗa anni waɗugol tahiyatul masjid. Ko on anni e naatuɗuɗaa, hewtugol ma tun ɓe ni saffa. Anniyoɗaa ɗon ko julde farilla nden e tahiyatul masjid on fow. Tahiyatul masjid naati nder ton, parce que ko dewe ɗiɗi, noone gooto fow ko fii julde. Ko ɓuri fanɗude kon naata e ko ɓuri njanɗude kon. Idan ɗo, taharatul hadasi on naata e nder taharatul janaba on muta nder ton. Tati on, yajuuzu lil junubi wal haa'idi izalatu ash-sha'ri wa qassu adh-dhufri wal khuruju ila as-suuqi wa ghayrihi min ghayri karahiyatin. Qala Ata, yahtajimu al-junubu wa yuqallimu adfarahu wa yahliqu ra'sahu wa in lam yatawadda. Rawahu al-Bukhari. O wi no dagani wonduɗo e janaba, ma wonduɗo e debbo wonduɗo e ƴiƴam fiilayru, no sella ka o femba leeɓi makko ɗi. Woni ko leeɓi hoore nde, wonande gorko, woni ko leeɓi laɓordi, woni ko leeɓi lewñarki. Taw ado on tigi lootaade no dagi. Ko noon kadi pennutugol peɗaali makko ɗin no dagi. Kono yaltugol yaha ka marché no dagi, ma yaha nokkeeli goo e peera, nden nabo haajuuji min gayri karahatin, ko aldaa e añeede. O bittaali salmondirgol e woɓɓe goo, imo wondi e janaaba, ma mo wondi e fiilayru, ɗum wonaa ella, no dagi. O Ata ibn Abi Rabah o wi'i, "Yahtajimul junubu", wonduɗo e janaaba no waawi hombitaade. "Wa yuqallimu adafirahu", o pennita peɗaali makko ɗin, "wa yahliqu ra'sahu", o femba hoore makko nden, "wa in lam yatawadda", hay so salligaaki. Rawahu al-Bukhari, filli ɗum ɗo ko Imaamu al-Bukhari. Ɗo no jogii nooneeji ɗiɗi. Imma o waɗa ɗum hara mo wondi e janaaba on, na fuy. Ma o looto janaaba on haa o gayna o waɗa ɗum ɗo. Fillata ko salligi on. Jooni fii on tigi lootike janaaba haa gayni, fembike. Ɗon ɗon haɗata o juula. Jooni wi'en, normalement, jooni leeɓi ɗi o lootiri ma o maski ɗin, o fembi ɗi o itti. Peɗaali ɗi o lootono lonngal ɗin, jooni hay salligi on koye majji woni, o peniti ɗi o itti. Ma leeɓi ɗiya, ɗum na fus. Mi maana, ko ɓuri raɓɓudude kon jooni toon tigi, o salligi ka o gayni, o fembi hoore makko nde, ado juulude. Yalli o maskitay kadi e hoore jooni, guri hoore ndi. Ɓay leeɓi ɗi o maskuno e hoore mum ɗin, ɗin noon kam fembaama yeyi. Na be o maskita. Ko noon so o salligi ka o gayni, o penniti peɗaali makko ɗin. Ɗum noon kadi haray ella alaa e muɗum. Ko noon so salligi ka haa o gayni, o hombitike, o yaltini ƴiiƴam e makko. Ɗo, indal jumhur, hay fuy fawaaki mo salligi makko bonaali. Ko Abu Hanifa wiyata salligi makko boni. Abu Hanifa kanko inni kala, ka on tigi salligi haa o gayni, soɓe yalti e makko wo, haray ko yo fillito salligi o. Ɗiɗo maanaaji ɗiɗo no waawi faamaade e masala mo addi ɗo o. Nayi on, la ba'sa bi dukhuli al-hammami in salima ad-dakhilu min an-nazari ila al-awrati wa salima min nazari an-nasi ila awratihi. O wi ella alaa naatugol e hurgooji public. Si tawi naatuɗo ka hurgo public on, o hisi, o daɗi Kanko o ndaarugol awraaji yimɓe ɓen. O hisi kadi o daɗi yimɓe ɓen ndaarugol awra makko on. Yani ko hurgooji ka waɗa public, ka yimɓe fof yahata naata, soit ko lootagol, maa ko hibbugol ndiyam. Wano jooni, portooɓe ɓen kam ɓe waɗirta ni jooni hara ka hurgoto ko ka hibbeteeɗo ɓe waɗi ɗon, o pohoyni ko yonti artun daro ɓaaro ɗon, sorta anten on, awa yarna ɗon haa gayna ɗumanno. Hara njanɗuɓe wiyetaako mo ko baaɓe. Njanɗuɓe no bakondiri, awa mo ɓe no sorti anten, no hibba ɗon. Oya ɓe no ndaara ko oya, haaju maɓɓe alaa. Maa hara, hiɓe waɗi ka fubbe. No dagi yahugol ka public ka fubbetee ton, soit ka sera ndiyam, maa hara ko ɗuma waɗa, honno wiyetee? Ko piscine waɗa ka fubbetee ɗon, chart yahugol ton a julɗo, ko yo taw hara hiɗa anndi, hiɗa hooli wonde a yi'ataa awraaji yimɓe ɓen, yimɓe ɓen yi'ataa awra maa on. Ɗum noon ko si naa ka touriste ɓe woni ɗon ka. Taway munnun kun ɓe waɗi kun, gaarawol ngol ko seeɗa nii ɓuri kun sewde. Taway alhaaliiji ɗi fof no yuppitori cenɗe ɗen fof, worɓe e rewɓe. Si ko ɗum ɗon, ko noon wayi haray dagaaki yahugol e ɗin looteteeɗi e muuɗum ɗin ɗon. Qala Ahmad, Imam Ahmadu maaki, "In alimta anna kulla man fil hammami alayhi izarun fadkhulhu." O wi si a anndi wonde kala wonɓe ka lootetee ɗon, hammam ka lootetee ko hurgo, kono oɗo hammam ko ɓuri heewude ko hurgo ka hara waɗa ka lootee. Ita ko hamim, ndiyam wulɗam. Si tawi a anndi kala wonɓe ka wona e lootede ka piscine ɓe fof, mo bee no waɗi haddaare, alayhi izarun, himo mari wudere, himo haddi serviette. Fadkhulhu, o wi naatu, an kadi lootoɗa. Wa illa, fala tadkhul. Tawi noon yo anndi haray woɓɓe goo, fayde no darori ni, ma no waɗi silip hoy, koye surra, ta naatude. Wa fil hadith, ari e hadith, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, itta Allah sallallahu alaihi wasallam, "La yanzuri rajulu ila awrati rajuli." La yanzuri rajulu, wota gorko ndaaru, ila awrati rajuli, faade e awra gorko goɗɗo goo ɗimmo makko. Fii kala kamɓe fof ko ɓe noone gooto, ko ko oɗa mari, ko oɗa mari. Wala tanzuri almar'atu, wota debbo ndaaru, ila awrati almar'ati, faade e awra sonnaajo goo. Kono jooni no sella ka gorko ndaara awra sonnaajo, ka sonnaajo ndaara awra gorko. Ko noon faamorta? Nelaaɗo wi wota gorko ndaaru awra gorko, wota debbo ndaaru awra debbo. Jooni si tawi ko oɗa ndaari awra oɗa, haray problème alaa ka. Ko ɗon ɓuri hulɓinaade. Ko ɓay, sa yi Nelaaɗo haɗi ɗum ɗo, ɗa kam fof no anndi ɗum, no anndi gorko janano e debbo janano. Mo bee ndaara awra oya, ɗum ɗon ko hay heeferɓe wonɓe e waɗde ɗum, ɗum ɓen hiɓe anndi ɗum ɗon no ñibbi, no kaani, no luutondiri e tagudi sellundi wonande neɗɗo e haqqille timmuɗe ɗe neɗɗo okkaa ɗen. Kono yimɓe ɓen no weltindoo foti fayda ɓe wattanta yila fii hakkunde gorko e gorko, ma hakkunde debbo e debbo. Ɓe fof ko worɓe, fof ko rewɓe. Ko ɗum noon haɗa fii honɗum? Go'o tawa ko wirtere. Ɗiɗi, no waawi ka goɗɗo filloyo, hee, miɗo yi kaari no ɓorti. Allahu akbar. Allah no luɓi on goɗɗum. No waawi. Wano Fuuta, on tawa jooni, hari men no ɗum law fewndo, men yahata kileeji ma yaha golle. A tawa wa sagataaɓe 10, 15, si ɓe gayni remugol ma ɓe gayni soppuru, fof ɓe yaha e diidere wootere, Fuuɓu ɓe, bugo linsere to. Mo ɓe no fubbo, mo ɓe no ndaara ko oya jeyi. Ko ɗon fillete, hiya, kaari noon, ko gorko few. Haa kere ko min tun, kere miɗo ɓurma, kere ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ah, ɗum kam, ko hunde haadi. A sikkay tun mumunteeji. A sikkay mumunteeji. Idan dagaaki few. Hadis, mi anndaa si mo addi mo hadis Hakim. O lanndino, o wi'i, Nelaaɗo, ene Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, ko homɓe gasta ɗi yiide, ko homɓe kadi men suuɗata ɗi? O wi'i, sa heɓi feere, hara awra ma on yi'aali mo, si wonaa ɓeyngu ma, ma mo jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo. No gasa fayɓe Konakiri ɓe anndataa wi'ugol mo jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo ka. Hono jooni, ƴette soojo mo mi jeyri ka junngo an ñaamo, korɗo an. On non ko ka junngo ñaamo mi jeyri, dewgal humataake hakkunde amen, min ne tun feƴƴu ma en ka dañi. O wi'i ko si Nelaaɗo maaki, sinaa ɓee ɗoo ɗiɗo, sa heɓii feere, wota yii awra ma on. Homɓe watti e ɓee ɗoo ɗiɗo? Dokteer jo mo tawata ñaw on tigi ngun no ka ley conci bee o yi'a. Kono sinaa ɗum, goɗɗo goo haanaa yiide awra on tigi on few. Naa e mo ko bankaagal few. Tayyib. O wi'i, "Wa dhakara Allahu fil hammami," wa dhikrullahi kan, afwan, "Wa dhikrullahi fil hammami la haraja fihi." Jantagol innde Allah ka lootetee ton, o wi'i, ɓitteende alaa e mum. "Fa inna dhikrallahi," wo sabu jantagol innde Allah, "fi kulli haalin," e kala alhaali, "hasanun," no moƴƴi. "Ma lam yarid ma yamna," ɗo nde jolaali kono haɗa ɗum. "Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam," Nelaaɗo Allah on wonno, "yadhkurullaha ala kulli ahyanihi," mo jantuno innde Allah e alhaaliji makko ɗin fow. Maanaa jooni on ɗi hurgooji e nderji, wontirde ka nder cuuɗi. Si tawi nder hurgo ngon no laaɓi, no sella ka on tigi salligoo ton, o janto innde Allah, o wi'a bisimillah, si mo fuɗɗaade. Hara en laala e muɗum. Ko noon kadi e piisinji ka waɗa ton, si on tigi no untaade ka piisin wi'ugol bisimillah, unto nder ton, ɗum ɗon fof ko haray en laala e muɗum no dagi. Jowi on, "La ba'sa bi tanshifil a'da'i bi mindilin wa nahwihi." Ella alaa yornirgol tere salligii ɗen maa tere lonngal ɗen, e yornira ɗi serviette, mindil, serviette, wa nahwihi, ko nanndi e serviette. Fil ghusli, ka lootagol lonngal, wal wudu'i, maa ka salligagol. Sayfan, woni ko ceeɗu, wa shita'an, woni ko dabbunde. O ñoggii ɗo yeddondiral moolanaangal. No woodi wiiɓe, ndiyan ɗan salligorɗaa ɗan, wonaa ya waɗu serviette fittaa ɗan ittaa. Ko ya accu haa ɗan yoordana hoore majjan ka tere maa. Dalil alaa, hadis no woodi mo sella, wiiɗo ɗum, haɗuɗo ɗum. Woɓɓe goo wi'i no dagii few, ɓen woni jumhuuru. Ko ɗum non woni ko selli ko. Woɓɓe wi'i dagaaki few. Woɓɓe goo wi'i si tawii ko ceeɗu, dagaaki. Ɓay ɗon naa jaangol mettaa yornude kadi. Ammaa si ko dabbunde fewndo jaangol, sabu lorra kan no sella ka fitta, itta batte ndiyan ɗan fii ta jaangol ngol tampine. Kono ɗum ɗoo fow, ko ɗum wasi o wi'i ɗoo, ceeɗu won, dabbunde wo, fow no dagi. Ko ɗum woni ko selli ko. Jeego on, yajuuzu lirrajuli an yaghtasila bi baqiyati al-ma'i alladhi ightasalat minhu al-mar'atu wal aks. No dagani gorko ka o loototoo ndiyan ɗan debbo looti luttini. Ko non kadi aksu mum, bi maana no sellana debbo ka o lootoo ndiyan ɗan gorko looti lonngal luttini. Ɗo kadi o ñoggi yeddondiral molanangal. Saba madhab Imam Malik, kañum Imam Shafi'i, miɗo tangini Abu Hanifa no wondi e maɓɓe, ko wonde ella ala e ɗum ɗo no o wiiri ɗo ni. Debbo no looto, ɓeyngu on tigi looto luttina ndiyam. Ɗan lutta ka siyo. Gorko on kañum kadi ara, kan kadi o looto ɗan luttuɗan ɗon. Ma gorko on atto kañum looto, o luttina ton, debbo on ara lootoyo luttuɗan ɗon ɗan. Yo noon hadisaaji no ari, mi anndaa si mo addi ɗi, walla so addaali ɗi. Nela sallallahu alaihi wasallam no haɗi gorko lootagol ndiyan ɗan debbo looti luttini. Hadisaaji on no selli kadi. O wi kono ko yo ɓe ñeɗudu kamɓe ɗiɗo non ɓe lootoda. Hadisaaji goo no ari no holli wonde no dagi ka on tigi looto, mo be maɓɓe looto batte oya. Bi maana hadisaaji ɗin ɗo no ari waɗi ta'arud, ko feeñi e majji kon. Goɗɗi goo holli dagaaki ka goɗɗo e maɓɓe looto batte oya, ko oya luttini kon. Goɗɗi goo holli wonde no dago ka mo be looto ko oya luttini. Fii noon mooɓinirgol ɗin hadisaaji ɗon, karmo ko ɓe yahi ɗo madhabuuji tati. Woɓɓe wi, ɓe ƴetti daginɗi ɗin few, ɓe wi ko ɗum woni lasili on, si ndiyan ɗan hino laaɓi, fii goɗɗo gollitirii ɗan dewal, haɗata oya ara gollitira ɗan sifa ngal ɗon dewal, ma dewal wonngal goo. Ko ɗum woni lasili on. Ɓe jiccini ɗin ɗon e hoore ɗiya. Woɓɓe goo ari ƴetti hadisaaji haɗuɗi ɗin, ɓe inni ko haɗugol ngol ɓuri jogaade doole e ndi yamirgol ngol. Imam Ahmad, kanko ari, o hawti hakkunde majji, o wi'i, si tawi ɓe lootodu, ella alaa, oɗa ñeɗa wiso, oya kan kadi ñeɗa wiso, oya ñeɗa wiso, oya kan kadi ñeɗa wiso, sabu hadis mo holluɗo wonde Nela sallallahu alaihi wasallam loddano e Ummu Salama, o loddano kadi Aisha, "Fa takhtalif aydiyahuma fil jafna aw fil ina." Juuɗe maɓɓe ɗe luutondira ka ñeɗugol ka miran. Nde oya no ñeɗa, oya no wisaade. Nde oya no wiso, oya no ñeɗude. Ndaaren ko honno ngo wowli e nder muɗum. O wi, "Kama yajuzu lahuma", wan dagani ɓe kamɓe ɗiɗo, "an yaghtasila ma'an", nde ɓe lootoda kamɓe ɗiɗo no, "min ina'in wahidin", e miran gooto. Ɗum noon ko si on tigi, ko on tigi e ɓeyngu mum dey. Fa an Ibn Abbas, ngittama Ibn Abbas, qala, o maaki, "Ightasala", lootike, "ba'du azwaji nabiyyi", yoga e sonnaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama, Aisha o, Ummu Salama o. Ɓe lootike fi jafnatin, e horde ma kunnawal. Yoga e sonnaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam lootike e kunnawal. Wa jaa Nabi sallallahu alaihi wasallam liyatawadda minha. Nulaaɗo ari salligagol ɗon. Aw yaghtasila, ma o ari lootagol ɗon. Fa qalat lahu, sonnaajo makko on wi'ani mo, "Ya Rasulallah, hey ko an yo Nelaaɗo, inni kuntu junuban, min hay miɗo wondi e janaaba de, si mi looti mi luttini ɗan ndiyan ɗon koy." Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Innal ma'a la yajnub." O wi ko an wondi e janaaba, ndiyan ɗan kam wondata e janaaba. Ndiyan heɓata janaaba few. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Oɗo hadis holli no sella ka goɗɗo e maɓɓe looto batte oya. Wa kanat Aisha taghtasilu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin. Aisha wonno no lootda e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam miran hun gootu. Fa yubadiruha wa tubadiruhu. Nelaaɗo attoo mo, ñeɗa heña, adoo mo. Kanko kadi wonde o yawna, o ñeɗa, ñeɗa ado Nelaaɗo. Badara ko attagol, ko yahugol heña, fuɗɗagol kañum. Wonde Nelaaɗo attoo mo ñeɗude, wonde kanko atto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñeɗugol. Hatta yaqula laha, haa Nelaaɗo wonde ma kana mo, "Da'i li, accana non, accana ni, accana ndiyan luttuɗan ɗan." Wa taqulu lahu, "Da' li." Wonde kanko Aisha o inna, "Accanan min kadi, accanan. Accu haa mi gayna ñeɗude." Nan waɗi, "Accu mi, accanan taw. Accanan min." O wi, "Accanan min." Man seede, mo be maɓɓe hari no ñeɗude, Mo ɓe no haɓɓiti ko kañum attoto ñeɗude. O hadis on e himo selli. O addaali hadisaji holluɗi nde sallallahu alaihi wasallam no haɗi nde gorko loototo batte ko sonnaajo luttini. Ɗin kadi hadisaji no woodi no selli. Ko ɗum karamokoɓe goo, ko ɗin ɗon ɓe jiccini e hoore ɗiɗo, kono wiɗen ko ɗiɗo ɓuri jiccude. Maana mum ɗum ɗo no holli wonde ella ala aaden e sonnaajo mum ɓe looto, ɓe naata ko fof ka hurgo, ɓe ɓorto haa laaɓa, ɓe looto. Ɗum ɗo holli wonde no dagi ka goɗɗo e maɓɓe, mo be maɓɓe yi'a awra oya. Fi Aisha maakino toon, min e Nelaaɗo mi yi'anaali mo, o yi'anaali lan. Ɗum tindina wonde gorko yi'ata awra ɓeyngu muɗum, ɓeyngu makko yi'ata awra makko. Ɓay Nelaaɗo maakino ko hadis Hakim ɗa, wonde si tawi a heɓi feere hara yi'aali awra ma on, si wona ɓeyngu ma e mo jeyirɗa ka junngo ma ñaama. Holli wonde no dagi ka ɓeyngu aade yi'a awra makko. Ka dagi ɗon ɓeyngu makko yi'gol awra makko. Dago to ɗon kanko kadi, ka o yi'a ɓeyngu awra makko, on fi on ɗum hayta. Alaa ko alaa. Jeɗɗi on, saban ɗum ɗo, sane no wi'ere ɗum ɗo jooni mo be maɓɓe yo looto batte oya, ko si tawi hara tere maɓɓe ɗen no laaɓi dey. Amma si tawi attiɗo lootaade on, tere mon ɗen tere mum ɗen no tuuni, no wondi e salte, no tuuni. Jooni noon, so a mii tuundi, wonaa wano nguleendi, wano kembu, wano ɗum ɗo. Ko tuundi wi'eteendi tuundi salte ndi, ngaten janngo e ndin ɗon yeeso, ko soɓe awa. Si tawi goɗɗo e maɓɓe, ko ɓay o lootike, o batte soɓe yani nder ton, haray goɗɗo lootaako noon hannde kadi. Jeɗɗi on, la yajuzu al-ightisalu uryanan bayna an-nas. Dagaaki lootagol hara no darori ni hakkunde yimɓe ɓen. Li anna kashfa al-awrati muharramun, sabu huncugol awra muɗum darora ni, ɗum ko hunde harmunde. Fa in istatara bi thawbin wa nahwihi fala ba'sa. Si on tigi surrori noon concol, ma ko nandi e concol, hara ella ala, hara yimɓe reena awra makko on. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasturuhu Fatimatu bi thawbin wa yaghtasil. Gonɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam wonino, Fatima no suuɗiraynomo, no wirniraynomo concol, o looto ɓaawo concol ngol. Fatima fontani, wudere, ma rido, ma dara, hucca, Nelaaɗo wontira ɓaawo ton, looto, hara gooto reenaamo. Amma law ightasala uryanan ba'idan an a'yuni nnas fala mani'a minhu. Amma si on tigi lootike tawi ko ni o darori, kono emo woɗɗiti gite yimɓe ɓen, ɗum ɗon ara hella ala, yani kanko tun e buruure. Kono noon o yeƴƴito taw o ndaara moƴƴi dey, nano e ñaamo. Si tawi leɗɗe no ɗon o tiggito o ndaara si goɗɗo ƴawa dow to. Si bofo hoyno ɗon o yurno moƴƴi o ndaara si tawi goɗɗo soomaaki nder to. Si tawi ɗum ɗon fof henanimo o anndi fewndo ɗo gooto reenaamo. No sella ka o ɓorto haa o laaɓa. On tumaati o looto ko ɓuri moƴƴude kon, hara imo waɗi goɗɗum e makko. Nin cun ko kum fanndi o, ta goɗɗo joomi. On tigi ɓantoyata o yaat ndaari no haa ɓernde mum ɓutti. Naam, o wi, "Faqad ightasala Musa alayhi salam uryanan." Gonɗi annabi Musa lootike tawi himo darori ni mo holi. Kama rawal Bukhariyu, wano Bukhari fillori noon, an Abi Hurayrata, o itti Abu Hurayra, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurayra itti Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, Nelaaɗo maaki, baynama Ayyub alayhi salam yaghtasil uryanan, tawi yo annabi Ayyub no lootaade, imo darori ni, uryan ko holɗo ko mo waɗa concol. Fa kharra alayhi jaradun min dhahabin, yani e hoore makko baɓɓati jarad, kanu min dhahabin immorde e kaŋŋe. Ani baɓɓati kaŋŋe, wange wa kaŋŋe, couleur mum wayi wa kaŋŋe yani e makko. Fa ja'ala Ayyub yahthu fi thawbihi. Annabi Ayyuba fuɗɗi, yani, moɓitaade noon, hasa ko hibbitagol. O naatonge sorgol e conci makko ɗin. Fa nadahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala, jeyɗo mo on, seniiɗo toowi, o noddi mo fewndo ɗon. "Ya Ayyub, ko an yo Ayyub, alam akun aghnaytuka amma tara?" Mi wonaali hari mi yoniima, mi waɗaniima ko yonete, ko reenuɗaa ɗo. Ya gerto noon jooni ɗo, baɓa tun ko ari piitike ma, a maƴƴi tun, a woni e jilagol conci hibba e hoore maaɗa. Mi waɗanaani ma ko yonete ɗum, si a jogii conci ko ɗum hay ɓornoɗaa. Qala bala wa izzatika, o wi, "O, ko noon tigi kan, mi wondiri manngu maa ngun, walakin la ghina li an barakatika, kono, mi waata yondinorde e barki maa kin." Rawahu Ahmadu wal Bukhari wan Nasa'i. Ka o addi ɗo fi annabi Muusa dow, o wowloy fi annabi Ayyub. Annabi Muusa, qissa makko o wonɗo ko Sahih Bukhari. Annabi Muusa kam, Alyahuudu, wona hannde ɓe fuɗɗi angal hersagoy, neeɓi. Ɓe lottono, ɓe fof nokku nguutu. Hara ɓe fof ɓe darori ni. Hara mo bee no ndaara ko Allah luɓi oya. Annabi Muusa kañum jaɓata lottude maɓɓe few. Kanko o yaha feere o lootoyo. Ɓe inni. Sa e Muusa jaɓata lootodude e meɗen, ko ɓay ko hayaaɗo. Hunde hayaare. Ko ɗum o hersi. Ko sabu kan hersa, hay taw lottoda e men. Sina no ko on ɗum haɗa taw lottoda e meɗen, kan kadi ko gorko, ko en worɓe. Ɓe lollini ni ko hayaaɗo. Jooni noon, fii yo Allah laɓɓin mo, ñande goo o yahi kanko tun himo looto, o ɓorti conci makko ɗin, o aggi e hoore hayre. O yahi toon himo looto, to a hike goɗɗo ni yeƴƴiti, o yeƴƴiti, o tawi hayre nden hokkiti. Hayre nden tuuba e doloki fof e silipu e débardeur fof no ka hoore hayre. Nde ruuyi nde fokkitiri ka jamaanu ni woniri to. O dogi, o hocci sawru. Hayre, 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 hayre. Ɓe raɗondiri ɗon haa ɓe hewti ka jamaa on won ɗon. Jamaa on yii mo tawi, ko no ɓuri moƴƴirde no Allah tagirta gorko non, ko non o wayi. On tumaati ɓe inni, "Jaka en tooñayno o tun." On tumaati o ƴetti conci ɗin o ɓorni, o ƴetti sawru, o woni e luubagol hayre nden. Hayre a wirtii lam. Ay, tappi ɗon hayre nden haa batte looci ɗin woni ka hayre. Gasi, almimo hayre nden, ko nde yamere noon, ko nde waɗi, Alyahuudu ɓen ɓe hersi, ɓe tawi jaa ko ɓe fenayɓe. Ɗum ɗo fof ko ɗum holli ko wonde si tawi on ti ko feere o woni kanko tun ka tawata goɗɗo wo reenaama. No sella ka o ɓorto o darora ni, o looto, wi'uɗen waɗugol concol e makko, ko ɗum ɓuri moƴƴude fii piiji juhooji ɗin. O hadis, Ayyuba ɗo, ko fillimo ko Imam Ahmadu, kañum e Bukhari e Imamu An-Nasa'i. Khulasatul qawli on ɗo, wonde neɗɗo on, imo haani surrude hoore makko. Imo haani surrude hoore makko, fewndo wo fewndo. Wota goɗɗo yi'u awra makko on sina ɓeyngu makko. E si himo mari mo o jeyri ka sengo ñaamu, hara ko on ɗon. Ma hara ko docteur jo makko ñawndoowo mo on, hara ko on ɗon, tawa ñaw on ka woni ɗon ko bee conci itte si yi'ee. Ɗon kadi docteur ɓen no farliiɓe yo ɓe hattu beru ka tawata feere wo alaa. Bee ɓe meema ɗon, ma bee ɓe yi'a ɗon si ɓe waawa ñawndude. Wonaa yo on tigi ɗum goo junngo an no muusa ɗo ina ɓorto. Sen tigi si ko sonnaaɓe labaaɓe ɓen ɓe yi'i, ma sonnaaɓe buumi ɓen ko waɗi, toujours haray ɓe humpa sonnaaɓe buumi ɓen ɓuri sonnaaɓe wirtiiɓe ɓen. Haray to, ko on ɗum muusde ko junngo ngon ɗo, ka soɓɓuno junngo ɗo, e tiiɗe lince ɓaleeje. ɓorta mo haa laaɓa. Tawa ko hatonjinoo kon ko ga. O ndaara haa ɓernde makko, haa o yoodoo. Ɗum ɗon wonaa ko haani few. Docteur ɓen no haani hulde Allah ɗum, kono problème on ko woni, ɓurɓe ɗuuɗuɓe ɓe anndaa ko honno harmi, ko honɗum dagii. Ko ɗum waɗi, wano e nokkeeli ka tawata docteur ɓen no anndi diina ton, mi piya misal en Saudi, hay si gorko ñawnday debbo, no woodi e ñabbeeli goo, ko worɓe ɓen ɓuri merutude ñawndugol ngol. Kono taway debbo on, e gorko on, mo wondi e sage-femme jo, ma nurse jo debbo. No waɗa wirndallo. Gorko on ko docteur jo on ko yo jooɗo ga. O yaha préparation, kañum e debbo on moƴƴina haa moƴƴa, haa beru lutta ko tawata ko bee debbo o, e gorko o yi'a. Si ko ko yi'ata, maa si tawi naa ko yi'ata ko junngo o naɓata, o moƴƴina haa moƴƴa tawa naa yo yi'u debbo on few. Mo waawi noon naɓude junngo hay ka hakkunde koyɗe, kono hara o waɗa ganji, o ara, o naɓa juuɗe makko ɗen, o annda si tawi jooni ko ndaarugol fii boobo, maa ko etta wan noon, ɗum anni hara no perpa, naa kanko wiyata, ittii ɗum ɗo, pottinii ɗum ɗo, naɓirii ɗa, nattitirii ɗa. Naa kanko ara ko oya debbo on yahata prépara haa moƴƴa, on tumaati gorko on ara, tawa ko beru darura on, obligatoire on, ko tawata feere alaa kon, ko beru noon tun o yiyata maa ko beru noon tun o memata. Ko ɗum waɗi ko haani kon, si on tigi, ɓeyngu makko, si yahay ka labtaane no foti tentini, si tawi ko hara ko yettetooɓe woni e visitude, yo on tigi ɗowtu ɓeyngu mum nani. Nden ñande o yiltagol Madina ɗowta ɓeyngu makko no ɓuri ɓeyngu makko arogol no sintira. La ilaha. Honɗum? On heɓi ko wowlataako. E labta Matam ɗo, o labtaani on ɗo Matam ɗon. Saa'i goo, tawi jaadiraawo an ɗo, koyngal mum no heli accident, o heɓi accident ɗo, takko carrefour Dennabooji ɗo. Goɗɗo heli mo, moto heli mo ɗo koyngal. Tawi ko toon noon min yahata ñawndagol. Mi ara, mi tawi debbo pullo no jooɗi no wulla. Ani ko honno ma e wullinde? O wi ko wowlata ko mi heɓi. Min mi, o wi alaa ko wowlata ko. Ko on ɗum. Mi wi, min kadi ko docteur jo yiyane ma. O inni hii. Min a alda, a wonda e moodi. O inni a jombaaka. O inni mo jomba. Min ni ko an tigi waɗi. Ko ayno sonka. Mene puisque ko wonɗo ko rideau on tun, a yana ɗum a on ton, ko pecce ɗe waɗa ɗum. Min sa sonkin ɗon jooni kere yimɓe men faabatano kon. Ay, ɓe wondi hersa hoy, koye alaa fiira. Donc, hara en sifa ɗin piiji no haana wattaniri. Awa, hay so tawi na gorko on ɗowti mo, yo juuma hara makko ɗowto, maa ko fanɗi wo ko fanɗi yo debbo ɗowto mo. Kono, docteur ɓe yettoo ɓen, hay si a naɓi ɓen o ɓeyto ma, non, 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 he, Alaaji en habbe toon. No woodi ko Alaaji en yiyata e ɓeyngu, an ko yiyata e ɓeyngu Alaaji en, ko Alaaji en yiyata e ɓeyngu muɗum. Non, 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 habbe toon. Non, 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 non. Ɓe jaɓataa koy. Sina hara ɓe tawa a wojji yitere moƴƴi, moƴƴi. Ɓe tawa si tawi na ɗum, a yaltina e ɓeyngu ma, naɓa mo nokku goo. Ɓe inna yo, on habboto men toon taw. Mi anndaa ko nu, a ko nu kere na mi ñawnda e mon, kere mi ñaama e mon. Ñaama, ñaamata ɗum ko haaju ma toon. Kono noon, mi yiyay mo. En fof nder to a visito. Almuhim, suuɗugol awraaji ɗin, ɗum ɗon ko huunde ɗaɓɓanaande ɓiɓɓe Aadama ɓen, fii kala haray, ɓorde ka seytaane etinoo to haa wirti baaba men Aadama e neene men Hawwaawu, haa jooni himo jokki ka. Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khayr. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Ndaare yanzi'u ka Arabu fi'lul mudari yadullu ala al-istimrar. E haala Arab, si innama yanzi'u, ko himo waɗa tun, no jokki ñande wo, naa nde ma waɗiino, lanni. Ko yanzu himo ɓoora, himo ɓoora, himo jokki, himo ɓoora, himo ɓoora. Himo haɓɓiti ko be ɓortoɗen haa daroren ni. Wo ko ɗum woni pinal ngal. Yani ko yo rewɓe yo waɗu koolan, ko haanano yaltude kon fof yalta yaasi. Awa, si woni ɗum waɗi, haray hannde kadi ƴettetooɓe ɓen haqqille ɗen taarike noppi ɗin hannde kadi, on tigi siwri, annda ko honɗum woni e gerde hannde kadi. Ko imma jooni huɓɓi, ko honto ɗanninoyta, ko e on ɗon kaa ko e goɗɗo goo. Jooni kono dogude tun, wo bare feetude haa ka heɓi ka ɗanninoya wo. Ko ɗum welata ɓe, ko yo en wuuru ngurdam mummunteeji, tawa ka fotta wo ko ɗon haaju huntoto en. Tori Allah yo Allah o surru en. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin. Fi asila walla khalas? Jooni min mbiɗo mari lamɗo ɗo, ɓe addi ɗum kaydi on ɗa. Jooni mon, jooni lootana ko juma. Keɓɓondira nden ñande longal, no on tigi jogii longal, on naakirɗo ɗo ni jooni. Jooni, est-ce que no yona ko lootani longal ngal ado subaka, ko juulire e juma o? Eɗo anndi jooni, so tawi longal heɓi goɗɗo e jemma no wewtude juma, o lootanike longal ngal, o anndike ɗon ko juma on, taw si ɗum ɗon hara hino yonida. Ii, so tawi ko nder jemma on, on anndi jemma weeta e juma, wano o jemma ɗo ni, ko jemma juma wiyetee. So tawi ɗo jooni, hay si ko ka hoore subaka on tigi looti, so anndike kañum e juma on fof, hara yaadori ɗon fof, inchallah. Ko waɗi jemma on, ko ñallal ngal jeyi jemma on. Ko ɓuri moƴƴude, ko on tigi lootagol hara ɓattike ka o yahata juma. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono ka yonugol, ɗum ɗa haray hino yona. يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى. Oɗa lannditimo ka Allah wi ɗon Ayyub, "Ya Ayyub, alam akun aghnaytuka amma tara." No jogii firooji ɗiɗi o, Allah wi ene Ayyub, mi alɗinaali ma e ko wonɗa yiide ɗon kon. Woɓɓe wi'i, Ayyub ko o yi'i, jarad on no wiyetee kanuwi ngin, ko kaŋŋe, kanuwi kaŋŋe. Sabu yiɗugol jawdi, on tumaati o woni e wattagol tonci ɗin, fi doggol nannga ngin kanuwi ɗon, o heɓi kaŋŋe. Woɓɓe wi ko fii, yani ko wonno e etaade, ko fii no hendora kanuwi ngin, ma baɓɓati, te ko baɓɓati kaŋŋe, fii jawdi. Allah wi kere, mi okkoraama ko yonete gaay ɗum ɗo. Woɓɓe ko noon firiri, woɓɓe firiri no wiiruɗen noon naane, wonde alam akun aghnaytuka amma tara, alhaali mo wonɗa e mum on ɗo. Mi wannaanma ko yonete gaay muɗum, maana hara ko ya ɓorno conci, goɗɗi goo nderji, si lootoɗa harana ya daror ni, haa goɗɗum, maƴƴinoye, sa hatonjini e muɗum ma ɗo ma, kono tawa nda ɓorti haa laaɓi. Allah e ndaaroyay tafsir on, ko tafsir hombo ɓuri sellude e mum. Woɓɓe lanndi o wano nawno ɗo ɓooƴe, hara ɓooƴere goo boni. Si tawi no sella okkugol mo ɓooƴere muɗum neɗɗo, waɗgol tabarru, okkugol mo ɓooƴere muɗum. Karamokooɓe ɓen no luutondiri moƴƴi noon fii okkitirgol tere muɗum. Ka lasli taho, neɗɗo on jeyaa tere makko ɗen. Amma yeeyugol ngol kan dagaaki yeeyugol ngol few. Tentini tere tawata si a yeeyi artata. Si ko wano ƴiiƴan, si a yeeyi ƴiiƴan ɗan ma a okkitir artay, ma sukundu. Kono si ko honndu, ma ɓooƴere, ma joppe, ma ko etta mum ɗon haray artata hannde kadi. No yeddondira moƴƴi noon. Majma'ul fiqhi, e wonɓe Jidda ɓen, kama ko ɓe kummanu, ɓe jooɗno, ɓe ndaari fii muɗum. Ɓe wi'i si tawi tawaama hino nawnuɗo on, si o jonnaaka ɓooƴere, o aawana ɓooƴere, o maayay. Alhaali on nii fewndo ɗo nii, ka on mo présente. Ndaaraama goɗɗo go tawaama hii oo ɗo ɓooƴe makko ɗen ɗino no gollude 100%, ɓooƴere goo no waawi itteede ɗon, tawa lorraali mo. Ɓe wi'i no dagoo ka waɗa tabarru, o okka, naa yo yeeyu, parce que tere ɗen naa kanko jeyi ɗe, naa yo yeeyu. Woɓɓe goo wi'i o, parce que nde ɓooƴere ɗa, ko pine secours. Si o okki mo no jooni, kanko nde ɓooƴere ɗon, waɗnoonde secours, tun nde ɗa paani heɓii nde. Haray fayda kontete kanko wari hoore makko. Kono ko selli kon, no sella. "Wa man ahyaha fa ka annama ahya an-nasa jami'a." Sella. Kono ko hara alhaali on no fewni fewndo ɗon. Wonaa jooni ittugol ɓooƴere nden, sifa ko portoɓe on waɗde kon itta mara, awa fii si haaju yanoyi ñande goo. Ka haqqille no jaɓo inna a na ñande nguriwal ngal bareeru ndun ne'etee. No foti hara ɗen tere hatonjinteeɗe e muɗum brusquement, hara ɗen tere no woodi fewndo ɗon. Hara na wi'ugol ko tuma hatonjina e mum ɗe ɗaɓɓoyee. Kono ka Lislaam jaɓortaano. Awa, woɓɓe no tori du'a. Woni goɗɗo ɗum na ɗo wona, wano Indien ɓe, ɓe toŋi ɓernugol ɓooƴe. Hii, hari Indien ɓen hari ɓe yeeyay, hara ko prix hoyɗo kadi, sabu debbo, ko sabu problème debbo ɗon ɓe yegi tigi tan kon no yaari, debbo wonnooɗo jibinde. O okki, mi anndaa so o yeeyino hari ɓooƴere makko maa ko honɗum waɗi ko sabu dow on problème, on debbo ɗon, ɓay kamɓe kadi, porto ɓen ko rewɓe ɓen woni Alla ɗimmo. Ɗum waɗi nanndi haa on debbo maayi e ɗum, on tuma laamu ngun toŋi few. Hari iɓe ɗumanno, sabu na kum paykun an wonno kun ɗo e problème ɓooƴe, ay ton fof ɓe tindinanno, yo mi naɓu mo ton, no gasa mi heɓira ton ɓooƴe ɗen hara na prix sattuɗo. Kono wonɓe ton ɓe jogi ɗon suka gooto no ton, o inni laamu ngun ɓe waɗino décret no latti ya rowane ndeya. Jooni ɓe ɗumanna kay porto ɓe yaha e sooda ton, ɓooƴe naɓa ka maɓɓe maroya, awa fii si yimɓe hatonjino e muɗum, ɓe yeeya ɓe, prix sattuɗo ɓe wattana ɓe ɓooƴe. Ari hay Misra ɗo, ɓe yimɓe tampuɓe haa ɓe hino yeeya. Ɓe yeeyayno ɓorde 20 000 dollars, 25 000, haa 30 000, haa 15 000, ça dépend no hakkunde arɗo e talabo on.